Ko honno hiver innete e Pulaar? Saa'i ka ndiyan ɗan ara ɗo. Woɓɓe ka men toon ɓe inna e ndungu, ma ɓe inna jaangol. Ok. Comment dit-on hiver en Pulaar? Ndungu. Ndungu. Ouais. Ok. Été on non? Ko saa'i ka wuli ɗon? Ɓe inna ceeɗu. Ceeɗu. Sengo Cameroun toon? Minen, min wiyan ceeɗu, dabbunde. Dabbunde. Oui. Ok, ok. Dabbunde mi anndi ko printemps o. E ko honno Pulaar la Guinée waawete noddirde les 7 jours de la semaine, de lundi à dimanche? Ah, woɓɓe inna yontere. Ah, jooni balɗe ɗen noon, kono ɗe noddirte noon, inɗe majje on? Ko tenen, talaata, alarba, alkamusa, juma, asewe, ala. Ala. Par contre, chez vous, en Pulaar, Pulaar du Cameroun, comment peut-on appeler les 7 jours de la semaine de lundi à dimanche? Altine, Altine, salasa, salasa, alarba, alamisa, jumɓaare, asawe, alat. Onon kadi mbiyon ala. Oui. Ah, o fof fayda, honno hiɗen nannditi ko piiji gooti ni ɓureten haalude. Ok, jooni noon mi ara ka lande sattuɗe ɗen seeɗa. Ɓay ɗo hay la Guinée on, lan anndi Pulaar meɗen no satti seeɗa anndude. E yaha jooni ka couleur ji ɗi woni toon. Ko honno couleur marron innete e Pulaar? Marron. Donc, mi anndaa ko no innete. A anndaa no marron innete. Par contre, connais-tu comment on peut appeler le couleur marron? Non, couleur marron, ça, moi-même, je connais pas. Ok, donc on va faire ce qui est plus simple. Rouge, ko honno noddirte ka Pulaar? Boɗe. Boɗe. Jaune? Nete. Nete. Et chez vous, comment peut-on appeler le couleur rouge et jaune? Boɗejum. Boɗejum. Ouais. Et jaune? Jaune, rakajum. Rakajum. Ouais. Ok. Et par contre, honno bleu on noddirte ka Pulaar? Bleu. Ah, min ko mi nanta ɓe na ko bulu. Bulu. Ah, non, non, na Pulaar ka. Ah, ko ɗum ɗon de mi nanta ɓe. Ɗum ɗon annduɗa. Par contre, chez vous, comment peut-on appeler le couleur bleu? Suuɗijum. Suuɗijum. Ouais. Ok. Moi, je vous ai dit, min mi anndaa, donc, ɗo wawi annde commentaire si ko noon wiyete. Ok. E an ɗo jooni ɗon, sa tawi on ɗon hiirama haa niɓɓi, ɗa yaade inna e mawɓe ma ɓen, ɗa yaade waaloɗa, ɗa faalaɓe noon surtout bonne nuit. Ko honno sifotoɗa ɗum? Honno innirte bonne nuit ka Pulaar? Hono Pulaar meɗen. Ah, ɗon min nayi ɓe, en waala e jam. En waala e jam. Ma en waala e jam. Ma en waala e jam. Par contre, chez vous, comment peut-on appeler, comment peut-on dire, comment peut-on souhaiter bonne nuit? Jam waala. Jam waala. Ouais. Ok. Ko honno innirte merci e Pulaar meɗen la Guinée? Ɓe inna e jaaraama, ma ɓe inna albarka. Ma ɓe inna albarka. Ok. Par contre, chez vous, comment peut-on dire merci? Isoko, ɓe a yettaama. Ma a yettaama. Ouais. Ok. Jooni haray musidɓe men daraade ɗo, haray ɗo waawi men anndirde ka nder commentaire ji, hakkunde o musidɗo men Pullo Guinée ɗo, e o musidɗo men Pullo Cameroun ɗo, ber nanayɓe Pulaar Cameroun ngal. Objectif yewtere nden wonaa innugol ko oɗo ɓuri nande Pulaar, maa ko oɗo ɓuri nande Pulaar. Ko en ɓeydondir. Ɓay eɗen anndi Pulaar ngal, min e souvent ko ina faama faamina. En ɓuraa nande fof, kono fof ɓuraa en nande. Kono ko si en yiitidi, en wondi, en yewti, waawen faamude e muuɗum. Hatta haray ɗo waawi men anndinde. Musidɗo, haray men weltanike ma, men jarniima ber saa'i ko jonnuɗaa men ɗo kon, ko jaabiɗaa ɗe lande amen ɗo kon. Haray a jarnaama ber saa'i ko jonnuɗaa men kon. Ok, min kadi haray mi weltanike ma, donc accituɗaa tan ma ko nodduɗaa men fii waɗude o vidéo ɗo. E ɓeydondirgol e jamaaji ɗi, e feƴƴaano innirɗaa ni en ɓuraa fof, mais donc ko sen faamondiri en fotti, anndinen woɓɓe goo kadi ɓe faamaani, haray min kadi mi weltike moƴƴa noon. Fota ko wonaa seeɗa. Bisimilla. Haray musidɗo, min jarniima, min sanniima, min mi leɓataa moƴƴa Pulaar mooɗon, e kono kadi tan, Pulaar mi leɓata ko heɗa on, heɗa faama heen. E haray on jarnaama, sannaama, meɗen anndi onon Fulɓe Cameroun, maa kam Fulɓe Niger, Pulaar ko leɓaton kon ɓuri laaɓude, minen Pulaar amen Pulaar Guinée, parce que minen ko ɓuri heewde ko Pulaar amen français woni nder toon, maa haalaaji hedditiiɗi woni toon, kono onon, meɗen nganndi Pulaar mon kan, haray hino yooɗi, hino sanni, hino weli haa min njiyat on ka réseaux sociaux ji, min njiyat yimɓe mon ɓen Pulaar ko ɓe haalta ko hara. Min tigi hoore am, min jooɗoto mi wiya, "Ah, min de ngal Pulaar ɗo mi ronko ngal faamude." Hara a jaaraama, ber ko wallita amen ɗo kon, ber ko an kadi okkorɗaa amen hakkille ma aɗa fii ko jaɓuɗaa ƴettude tamma o fii jaabagol men e ɗe lande amen ɗo, haray min weltaniima. Ok, min mi yetti mon ko ɗuuɗi, mi seyorike, grand jo amen wari o ƴowni amin, en waɗidi vidéo, pullo pat pullo, min famtotindiri, min ɓeddindiri anndal, mi yetti mon ko ɗuuɗi. Merci beaucoup. Awa, haray musidɓe men ɓe Cameroun ɓe, musidɓe men kala pullo ka wodiri ka aduna, haray men salminiima, men juurike, men lanndike so tawii jam e men mooɗon. Haray no min mbiyatano, haray ko Pulaar ngal tan ko en ɓeydondir tan, ko so ɓeydondir waawen yewtude. Wano min han mi miijorano ko mi waawa heɓude opportunité, waawa heɓude privilège jooɗagol e pullo Cameroun, waawa ɓeydondirde e makko. Hay so wonde mi nanta tigi tigi, kono ko so min yewtiri ni mi waawa faamude haalaaji goo. Onon kañ kadi waawon faamude haalaaji goo e ber ko ɓe yewta kon, annden Pulaar ngal, en fof ko en Fulɓe, en fof ko ɓiɓɓe Fulɓe, en fof ko Pulaar ngal muñuɗen, kono ko sen haali ngal e jooɗi e ɓeydodi waawen faamotirde. Haray no mi wiirta noon, haray Pulaar ngal ko fina faama faamina en e saa'i si Allah jaɓi. Haray jama yo abono partage kadi. Big up.